Taariki tabital yo waajuuji ley jantaaji gaɗnooɗi keeñen. Taariki tabital yo jantaaji e findeeji ñiiɓuɗi hannden pilleteeɗi janngo. wala ko mi muuyri haɓo ñande 11 lewru septembre hitande ujunaji ɗiɗi e go'o so wona famin kolla hono ɓe jiɗa diina Allah jiɗa lawol Allah ko woni ko Allah heeƴaniɓe aduna e laakara haɓo ngo wona fa tawe miɗen itta ko wiyete kewtal hoore mum e ley leyɗe tubakoɓe ma miɗen gadda kunko e leyɗe deeƴuɗe ɗe yimɓe mum en kinni golleji mum en haɓo amen ngo yo haɓo yiɗugo dartinde diina ka yiɓɓe diina ɓe ketta e diina kinno diina mum en ɓe jiɗa diina ɓeydu ketta e jiɗa diina kaɗato mum en pati ɓilo e amen pati mbara yimɓe amen ka ɓe jiɗa diina ɓe ngari ana mbara yimɓe amen e ley leydi Palestine ana mbara yimɓe amen e ley leydi Liban ana mbara yimɓe amen e ley leydi Afghanistan ka yo haala ousaama belladen hoorejo walde wiyetende al-qaida o haali ka hitande 1996 ndemo wonno Khartoum leydi Sudan jamhiri e moɗon sakiraɓe heeɗiɓe FM tabital Mamadou Sama Seyku to janɗe to kaɗo koro bara ɗo micro ɗo e jammako o ko Allah hokki min fuu min jantonto on e dow ousaama belladen kañum e dow walde al-qaida min kalanno ko ɓuri fuu haala hono bone gaɗɗo e ley leydi Amérique nokku biyeteɗo World Trade Center kañum e Pentagon ɗum woni New York e Washington min kala du ko ɗum waɗi e leydi Amérique ndi e ko jokkiti ɗum ndenno haala ousaama belladen e al-qaida woni hiiro amen hande bisimilla moɗon sakiraɓe aywa ndenno no min puɗɗiri haala kani ousaama belladen sembe haɓo makko ngo o wihi ko o ɓuri haɓorade fuu wona batte fa o haɗa liberté ɗum woni kewtal kohe yimɓe ko woni haɓo makko ngo yo joƴƴintinde keerol hakkude alsilama en e heferɓe nden ngol keerol o wi heferɓe kañum en jawti sariya maggol so naati alsilama en ɓe so ana mbara ɗum en so ciini waylitide ɗum en heferɓe nenno ngo haɓo min gara min janto seeɗa e homo woni ousaama belladen min gara min janto seeɗa e ko ɗum woni al-qaida min gara du min janto yoga e boneji gaɗɗi hakkude al-qaida e leyɗe goɗɗe ɗum woni ko hiiro men ngo fawi e dow muɗum e jammako o bisimilla moɗon pulaku Bamako goto fuu uddita radio muɗum ɓatto hettino yo lanɗo hokku en nande e faamude na Allahi wala jolo khayra wa be fawzalagi ya mate fil bukari wa la sule ya rabba amata wa ba ummata habiba millata wa khali gal jabali Ousmane Ben Mohamed Ben Awad Ben Laden mo fini e ley hitande o fini ñande 10 lewru mars hitande 1957 Riyad lamorde leydi Arabie Saoudite kanko mo ɓi galle eggunoɗo leydi Yemani so wari Arabie Saoudite kanko ousaama belladen woni hoorejo walde wiyetende al-qaida nenno hande o kanko omo anda sanne e dow o hoorejo al-qaida omo anda du batte o happama wiyede kanko waɗi bone e leydi Amérique ndi hitande ñande 11 lewru septembre hitande 2001 World Trade Center New York kañum e Pentagon Washington hono service leydi Amérique daraniɗo enquête uji FBI ana jogorimo hande kanko ousaama belladen hono kanko woni neɗɗo gaɗowo bone ɓurɗo fuu tewtede e ley adunaru ndu hono taƴoɓe sariya leydi Amérique ɓe kañum en
ana joganimo inde kewde dum woni burdo fu bonde e terroriste en adunaru ndu madu hono ameri bone madu hono konne démocratie ma hono konne liberté ma konne ko wete développement kanko ousaama ben laden leyde kewde alislama en yimbe mudum en be ana jogorimo o gorko jiddo tabintinde diina jiddo hono sakkade waylitere kohe alislama ko on worri iwrude hedde Amerique e leyde tubakobe godde ka leyde kewde alislama en du kohe en leyde mumen de jabanaymo kanko ousaama ben laden walde makko nde al-qaida kanyum e hoore mun du ana yeddondira e leyde alislama ko de sanne won jogoriide dum walde hono daraninde jo'intinde diina Allah won jogoribe dum walde tan wadore bonanda fa hokkamo dawla kanko ousaama ben laden tawe jokkay dati diina hono walde Hezbollah wonde Liban de hoorejo mudum yo Hassan Nasrallah nde walde kanyum ana jogori al-qaida hono walde wadore bone fa immina yimbe Amerique yaade waroyde al-islam en wobbe tawe yitay hono wobbe bone obe denno hono Espagne walde al-islam ko mudunde hoorejo mum goto nyande wotere o meedino noddude al-islam en ton o wiibe ngada fatwa be ngado fatwa dow ousaama ben laden denno dum wadino e ley Madrid hitande 2003 en kalan haala cukako makko seeda kanko ousaama ben laden omo jeya e galle arzingindo sanne e ley leydi Arabie Saoudite galle mabbe o en kaali asulu mudun yo Yemani bamako ana wiye Mohammed kanyum woni hono kebdo jawdi ndi sanne e dow inde société mudum beetedo Bin Laden Construction Group hono on groupe mo bamako wadi créer o don mo mojjini o nokku gollirdo mo bamako mojjini o yo daranido hono golle maadiji sotugol ciment e ko nandi e mun denno marché ji maadiji fu ko laamu Arabie Saoudite o wadanno fu société bamako o hokketeno dum denno ebe kibbondiri sanne e galle kanankobe Arabie Saoudite o dum woni galle roi en o ono hertade no kanko ousaama ben laden o hebi gidrabe hewbe e lebibbe kanankobe dum woni to Riyad to dum jaati won e sababu hono battondiral hakkunde galle mabbe o e galle kanankobe won e ko beydi fu hono hokkude bamako jawdi ndi sabi laamu o société mabbe o tan hokkanno hunde fu ko wartata bangal maadiji forba fa hono entreprise o dum woni nokku gollirdo mo bamako jojjini o laati goto e burdo fu andede bangal maadiji e ley adunaru ndu fa on société du wadi société ji goddi hono Saudi Bin Laden Group on du won e société ji di mawdo o wadi di kanye Bin Laden Telecommunication on du won hen dum hitane 1999 fa yotto Baud Telecommunication and Bin Laden Company dum du fu e ley société mo bamako mojjini o wadi caldi rimti fa laati be galle kambe galle mabbe o galle Ben Laden kobe kanyum en goni galle goto ka burdo jawdi e ley adunaru ndu fu jonno sa bami neddo goto yama tawa keba burdo be jawdi ka hono o galle mani en galle mabbe o hebino kanyum buri galle fu gonde adunaru ndu jawdi batte hono yirwere société mo bam mabbe jojjini so rimti société ji kewdi kanko ousaama ben laden omo jogi du rimdaabe capande joyon e taton debe sappo e taton mo o wondi babba ma mo o wondi inna goto babba goto worbe rewbe fu jokka rimdaabe makko omo jogi bibbe noga yon kanko e hoore makko kanko ousaama ben laden kanko ousaama ben laden o wadi no jande makko tafon hono université Jidda leydi Arabie Saoudite ndi mo jangi tafon hono jande jaagu no wadirte hakkunde leyde mo jangi kasen hono bangal e hawju nokku e yirwere mudum denno caggal mudum mo hoti e ley hono société mo bamma ko mojjini mo kalan den haala mudum nane o dum wadi hitande 1970 mo jangoy kasen hono dewte mawde kaloje haala salafude woni hono salafisme den mo jangi do e ley l'école do sariya jangete e ley leydi Arabie Saoudite ndi
nenno kanko Ousaama Ben Laden dum hokkimo yidde hono salafisme jilli mawdi hitande 1979 nden hono yimbe galle mabbe o fu wiyama gonno e hono nangere miside mawde makka nde nden kanko Ousaama Ben Laden o yidi e hono bi kananke Arabie Saoudite nden o dum woni Turki Al Faisal on kanyum jaati wonno hoorejo hono sarwusiji daraniidi dartude kabaruji cuudiidi fa dokka laamu Arabie Saoudite o nden nenno on hono Turki Al Faisal o hande kanyum yo ambassadeur dum woni wakili leydi Arabie Saoudite ndi nokku biyeteedo Londres leydi Angleterre on e hoore mundu yo bi hono kananke kiiddo leydi Arabie Saoudite ndi Faisal Ben Abdel Aziz Al Saoud nden hono laamu leydi Iran nden tawi kanyum samminama fa hono hebi kananke keso biyeteedo Ayatollah Khomeini ndenno nden hono leydi Russie kanyum e hoore mudum du tawi nangoyi leydi Afghanistan ana haba e mudum hono habo bangal alislama ko ngono fuddi laataade hono hunde saakinde e leyde hedde ton de fu on wakkati fa fuddi lomtaade hono hakkilanta ko bietenodo marxisme hono ko Karl Marx wadduno madu hono panarabisme hono ko hakkilanta ko mo leyde arabe hono ko Gamal Abdel Nasser Egypte wadduno dum woni arabe fu ndenta njiitide hono endam ko wonno hakkunde mu en ko e kanyum e diina gonka hakkunde mu en ka hono immade so habo o wari lontike diido hakkillaji didi jaalinodi yimbe leyde arabe alislam en kedunode funnange tode fu ko heewi e hono yimbe habotobe wiyetebe mujahidin nenno ben fu jehino haboyaade e leydi Afghanistan di faabe mbal Afghanistan habude e soldats en Russie gonnobe ton soldats en Russie bene kanyu en woni be leydi Arabie Saoudite ndi e hoore mum ballanno batte Arabie Saoudite ana jikkuno so ni walli hono Russie en habade ton fu yama hono wahabisme dum woni wahabiyankaku heba sembe ton leydi Pakistan kany e hoore mudum du yehi ana walloya ton leydi Russie ndi fa tawe ana subo hebude sembe e do Afghanistan sabbi kambe kerondiri leydi Amerique du neldi hono gollobe hewbe sarwus mabbe biyetedo CIA o yaade ton fa balloya dum ka fu Russie be ballanno habade ka hono bi kananke Arabie Saoudite o Turki mo biiden ana wiye joni Turki Al Faisal dum woni noddudo Ousaama Ben Laden o wi Ousaama Ben Laden tinno walla mo hono darde yimbe yidube habade jihadi fa o nelda yaade Afghanistan dum woni hitande 1979 ndenno nde Ousaama Ben Laden yaadno e sukaabe hewbe kerol hakkunde Afghanistan e Pakistan ton kanko Ben Laden o yi hono sukaabe heccube njibbe diina njibbe habade yarribe mayde ka be ngala hono sembe kabol to fu so wana hono ciusal mabbe ngal e yarramu e mabbe o be ngada du organiser hono pelle jogiide hono entraînement ekintine wolde pelle jogiide njoobaari pelle jogiide no jangira pelle jogiide dabareji habo dum woni plan de guerre dum ka fu tawi wala he nenno kanko Ben Laden yimbe fu neldaabe warde o hawrintiri be nokku beteedo Peshawar ton ana kerol hakkunde Afghanistan e Pakistan ndenno ton woni to mo jojjini hono fedde fa mo hawrintini be fu o watti e hakkille mabbe hono yidde habanade diina o moƴƴini ton hono kangaji do sukaabe ngada entraînement dum woni do be ekkito wolde mo mahi ton du misideje do yimbe njuula mo mahi ton du madrasiji do be janga diina kanyede be janga ande aduna nenno kanko du ton woni to mo nelanno o somene kaborde iwde le Amerique e hoore mun jaati mo jogi yimbe Amerique somontobe mo kaborde warde kerol hakkunde Afghanistan e Pakistan den kaborde o hokkanno de pelle sukaabe so ana kabanno ana baranno hono yimbe Russie be e le Afghanistan seeda fa kanko Ousaama Ben Laden o hebi yimbe habotobe tombe fu galleji mun en kanko jogi al musadda mudum hono neddo rewbe fuudube worbe mu e bara le hen o yoppata dum en o heddoto nafude dum en o mo hawji dum en kanyum e sukaabe mu en du fo janginan dum en jande diina o mo jogi janginobe seeda non warri fa joni ka hono gondal mabbe tongal
laati hono sembe mawɗo bangal hono haɓo eɓe jogi jokka konu kiɓɓo eɓe jogi janginoɓe eɓe jogi ndaroɓe hono kabaruji cuuɗiɗi ko wiyete renseignement e ko nandi e mun ɗum fuu o heɓi hawrintinde ɗum tawi eɓe keerol hakkunde Afghanistan e Pakistan non woni no kanko Ousaama Ben Laden nden wiyama o heewa haala o neɗɗo taykotoɗo sanne o neɗɗo du dawrido sanne e pelle ɗe mo laamino toon ɗe non woni no inde makko yaltiri wakkati gooto faa gorko ana jeeya leydi Inde ana wiye Hassan El Fahsum wari tawiɓe toon jiidal hakkunde makko e on ɓeydi hono andindemo adunaru ndu sabi on nden tawi yo politologue ɗum woni neɗɗo anduɗo hono filla politique leyɗe ɗe fuu kañum ana wara ana haalanamo nokkuje ɗe fuu no ngayi e so aɗa haɓo e nokku ɗo yimɓe ma mbawi yaarude ɗo mbawi suuɗade e kañum eko yaawi torrude hono kaɓotoɗo e leyɗen leyɗe fuu on fiyanimo dabareji muɗum ndeno kanko Ousaama Ben Laden hitande 1989 hono giɗo makko mawni ko sabi kanko noddirta on mawni ko ana jeeya leydi Palestine ana wiyeteno Abdallah Youssef Azam on warama ndenno gila on wara kanko Ben Laden o wari joni ko o wala fu keccuɗo mo dawranomo e fedde makko nde to keerol hakkunde Pakistan e Afghanistan ndenno ndem fedde o wayliti ɗum fa wari laati Al-Qaida ndenno kañum woni laatide hande bangal hono adunaru ndu fu walde andirande ɓamde laaɓi ma ɓamde malfa ma ɓamde bombore fa haɓoro e inde diina ndenno hono yimɓe wonnoɓe wonduno keerol Afghanistan e Pakistan ɓe cakitike nde wolde nde timmuno so yimɓe riisi ɓe jaltunode ɓe fuu ɓe kooti e leyɗe maɓɓe ɗe ka gooto e maɓɓe fuu heddike ana haɓo toon du nokku fuu ɗo yii ko faamayi fuu tawan ana haɓo o saaki ɓe kasen haɓade hono Tchétchénie en hono Yougoslavie en e ko nandi e mum e ley on wakkati kanko Ousaama Ben Laden wakkati fuu ko waɗi ka fuu omo haalananno hono Turki Al Faisal ɗum woni hono ɓi kananke Arabie Saoudite so kañum e hoore mum wonno hoorejo renseignement mo o haaldanno jamma e ñalawma o wakkati fuu du omo wardanno e ley Arabie Saoudite e cuucukka omo hootanno non o worri fa kanko Ousaama Ben Laden mo laati hono o won e hono yimɓe ɓurɓe fuu haɓade Afghanistan fa itta toon hono leydi Russie ndenno Arabie Saoudite ne kañum e hoore muɗum ana wallanno Russie en ɓe ndenno hono région ngaji kewɗi Afghanistan fuu kañum en ka mbihino kanko haɓo makko ngo ɓurno yidde illa e hono e no hoɓɓe gardata kañum en ana mballa hoɓɓe machine binde yimɓe mu'enni ɗum waɗi hono haɓoytoɓe so jeehi fuu yimɓe leydi Afghanistan di jaati ana immo faato ngara tawtamo fa frontiére gande mo wonno tonde ka o yiɗi hono ko wiyete salafisme ko sanne hono commandant Masoud kañum e hoore muɗum o ndaari no gollidirɗe mum kañum ka saliki kanko Ousaama Ben Laden nden woni ko ɓattiti hono biyeteɗo Gulbuddin Hekmatyar on kañum e hoore muɗum yo neɗɗo andiraɗo cuusal e haɓade sanne ndenno on won e hono yimɓe wiyaɓe peccike milliarduji $3 hono ɗi leydi Amérique walliranno e rebel en haɓoɓe e laamu Afghanistan hitande fu Amérique an hokkanno milliarduji $3 hono yimɓe yarriɓe wattude wonki mum en tan fa bonnana hono laamu Afghanistan godunoɗo nden o ka tawe andaka kañum wallanno nenno on ana feccotono ndi jawdi ɗum woni Hekmatyar o ka nden kanko Ousaama Ben Laden o yiidano e on hakkille lewru février hitande 1989 hono yimɓe leydi Russie ɓe kaali ɓe mbi joni ka ɓe joppitan Afghanistan sabi ɓe donki wadde toon ko ɓe jiɗi ko hono haɓatoɓe jiyaade ɓe kañum e hoore en mum en mbi kañum en kan jokkan wolde nde gila jon fa ɓamta laamu o ley Kaboul ɗum woni capital Afghanistan jonno hono leydi Amérique kañum e hoore mum ka wi jikki muɗum hiɓɓi ɗum woni laamu o saama fa tawe wala sembe leydi Arabie Saoudite kañum e hoore mum du wi so Amérique yoppi toon wallude fuu kañum e hoore mum du darnan hono mballigu mo waɗanno toon kaɓorde ko neldanno e jawdi ko hokkanno haɓoɓe e laamu Afghanistan ɓe hay jokka kanko Ousaama Ben Laden e hakkille makko o jambaɗo o wirfiti Arabie Saoudite nde o warno Arabie Saoudite nde yimɓe Riyad e Makka e Madina e ngalluji mawɗo toon ɗe fu ana jogorima hono o won e yimɓe ɓurɓe fu suyde
mo diina ɓuri fuu hande ñayrude o waɗanno batuji e ley misideje ɗe kañum e ley madrasaji ɗi omo nodda yimɓe ana ngara omo haalanaɓe ko ɗum woni haɓo makko ngo omo wiya ngo wona hono haɓo fa tawe ana haɗa yimɓe gollude ana haɗa yimɓe deeƴude ka ngo haɓo tan waɗowo keerol hakkunde heferɓe e alsilama en hoɓe fuu kettato mumen fay so gollidal ana waɗe tawe ɓe jillodira fa heferɓe ngara mbiya so wona alsilama en ɓe gona heferɓe so wona ɗum fuu ɓe kaɓa e mumen sabi o wi nde laamu jooɗi e leyɗe alsilama en ɗe fa heɓi sembe fa fuɗɗi gollude fa ɗum neni jama fuu dañen leydi heferɓe wotiri warni wiya démocratie wala ɗo so wona kanankoɓe itte nenno ɓe gadda moɓe jiɗine wala so wona calotoɗo gollirde no diina wi nenno o wi ɗum woni haɓo makko ngo hono nde Amérique haɓanno e Irak arande 90 91 kanko Ousaama belladen o wihino hono kananke Arabie Saoudite ne o ɗum woni roi fad omo yiɗi wallirde ɗum yimɓe makko ɓe fa tawe eɓe jaha eɓe kaɓoyo e ley Irak nde hitande sabi Irak o wi kañum Kowet wonno hono ko haɓanno jonno so Amérique ɓilli ɗum fuu yamano natire e leydi makka ndi a kananke o wi jaɓay ɗum kañum kako ɓurani ɗum ɗalan soldat en leydi Amérique ɓe ngara jippo e leydi makka ndi ɓe keɓano ɓe kaɓira Irak nenno on e hoore mum du alsilama en baale mum e adunaru ndu fuu ndenti mbi kananke o jippini heferɓe e leydi rimɗudi ɗum woni leydi makka ndi sabi ndi ɓe mbi hono heferɓe ɗon wona nokku jippinirɗo konu mumen fa haɓa e leydi alsilameri fay so tawi kananke ton o du wona manaɗo diina jonno kanko Ousaama belladen yimɓe hewɓe du ñiŋimo hertade e ley galle maɓɓe o wiide ko saabi kanko omo yaha fa e galle kanankoɓe omo wiya omo wallira ɓe yimɓe fa ɓe kaɓo omo wawi haɓade haɓo makko feere o yoppa kanankoɓe kaɓo haɓo mumen feere nenno kanko du o ɓami mettede e galle kanankoɓe makka ɓe fa o wi hono ɓiɓɓe roi oɓe fuu yo yimɓe tan wurɓe yurku ɗum woni ñamde hono fi forba ma du ñamde fi jananɗo ɗum waɗi hitande 1994 ɗum latanikemo sababu laamu Arabie Saoudite o itti hono jeeyede makko e leydi mundi ɗum woni itti nationalité makko wi o wona ɓi leydi Arabie Saoudite kasen fey ndenno kanko Ousaama belladen nde wonno o heppi o yalta en e leydi ndi ndende o dogi tafon o yeeyi o naatoyi Khartoum leydi Soudan toon woni to Hassan al Tourabi jaɓɓimo on kañum wonno hoorejo hono walde alsilama ko haɓotonode Soudan wiyetede FNI nenno kanko Ousaama belladen nde o warno tonde o waɗi jawdi makko fa heewi e ley golleji leydi Soudan to faamo heɓi ton sembe mo itti jawdi moƴƴinirdi laawi beddaji jawdi hono nokkuje ndemeteɗe fu mo waɗi mu hectare uji hono machine ngaji ndemoji projet ngaji e ko nandi e mun ndenno mo soodi leydi ndi mo jeeyi mo udditi bankiji mo waɗi kalis makko e bankiji gonnoɗi ton hono bankiji alsilama ko e ko nandi e mun jonno ka ɗum fu tawi e cuucuka du giggol e gollidal won hakkunde makko e laamu Arabie Saoudite o ɗum woni hono yimɓe makko ɓe o waɗi placé laamu o andana ana hokka mo kabaruji maɓɓe fuu sabi e ley galle kanankoɓe Arabie Saoudite o du kawral wona ko hiɓɓi hakkunde maɓɓe kamɓe ɓiɓɓe suudu baba ndu fuu haya noon woni no mo jogori hono e ley seyya woni hono e jokka saldu mawndu leyɗe tubakoɓe daron toon wadde enquête ngaji e ko nandi e muɗum to seyya to inde nde mo jogui toon kanko belladen nde mo noddirteno ɗum woni code nde woni Tim Osman haya kanko Ousaama belladen o jokki omo itta jawdi omo wallira hono haɓotoɓe so jaaha mbiya ana jaɓa mayde kañum en ka Allah yo bonnu hono intérêt heferɓe tan kanko ittanno hono jawdi omo waɗa hen caggal hono ko fitna o timmi hakkunde Afghanistan e Russie ko ndenno faaɓen kooti fu omo jokki omo waɗaɓe financé ndenno mo jaɓiɗo ittude jawdi udditidde kangaji kewɗi mo wiya sukaɓe ngara ekkito ley hen wolde mo hokkaɓe malfe e morre lewru décembre hitande 1992 kanko Ousaama belladen mo itti jawdi aywa mo happama wiyede kanko itti jawdi hono bone gaɗɗo Yemani fewde e soldat en leydi Amérique anninoɓe sekude toon fa jaha e leydi Somalie ndeno e leydi nde hitande fuudu bone goɗɗo kasen waɗi e nokku biyeteɗo World Trade Center bone mum arandejo o ɗum woni mo hitande 1992 o yimɓe jeegoyo mayino to haya kanko groupe gannoɗo ɗum o Ousaama belladen kañum nelnoɓe kañum yoɓunoɓe jawdi ɓe gaɗa landinal ngal fuu fa landinal ngal fuu bilti
ndenno o wiidu kanko jaati waɗi golle o ade be nuri minka bada dana warawhi ni min honuran laysa fil masali ra'ul fu adi warul haqi ramatama adalanta في دنيا يا سيد دار رسولي بدر الدو يا caggal kanko ousaama ben laden mo wi kanko woni gaddo bone e ley World Trade Center so yimbe jeegon leydi America maayi e mudum hono FBI enquête mudum mo udditi o enquête du holli wiide kanko jaati wadi bone o kanko ousaama ben laden ka kanko ousaama ben laden o wiidu hono laamu Amerique o do woni cakitido fadi Bush warde o jokka Bill Clinton hono immade mudum wonno wallude hono kanankobe wombe leyde arabe de tawabe diina heddaki e berde mu'en ana jidi gollidide e leyde tubakobe de nen Amerique adi wallude hono be tawe intérêt mu ana ndeno e leyde arabe de do woni pétrole o tawe kasen ebe mbaawi yaade ittoyde kananke mo yiida e ben hakkille futa e ben ciakatako fa balla dum jaati dum woni ko Bill Clinton habon tono nenno ko buri hewde e ngodo habo Amerique fu fa tawe ebe buyta sembe leydi Russie to funnange to dum du o haali kanko ousaama ben laden o wiibe ndaari kasen yalla be buyta ton sembe Iran shi'ankobe fu be jida keba sembe ton nenno kanko ousaama ben laden no hono shi'ankobe o wana jabandobe sabi kanko o sunnanke denno dum wadi so kanko e leydi Pakistan burno famrude illa e hono leydi Iran hay leydi Arabie Saoudite ndi mo jeya e mudum dine wani mo fa iti nationalité makko wi mo wana saoudien kanko ousaama ben laden denno o mo jogora den hono laamu Bill Clinton o wana jogorinomo hono mo neddo burdo fu bonde kando nangede do yiya fu denno dum saabi so nyande noga e jeegon lewru mai hitane 1995 Al-Qaeda happa wiede kanyum woni gaddo hono bone fa tawe ana masimbina Hosni Mubarak horejo leydi Egypte denno on Hosni Mubarak haali wi yimbe ana gadanno landinal fa barda dum bombore nenno leydi Amerique wi wadi enquête tawi ousaama ben laden kanyum woni gaddo dum sabi wi kanko ila o wari e laamu leydi Egypte ndi hitande 81 mo hefinir leydi ndi nenno mo haban e alsilama ko tan o mo nana to Amerique hitande e lewru février hitande 1996 kanko ousaama ben laden mo wadi noddandu fewde e hono habotobe fu o wi kala do be ji kebal Amerique na mojjere mudum ma yimbe mudum be tinnobe bonna denno gila den woni ko Amerique ka jogorimo hono konne kibbo mo kedde fu ngala denno woni du ko Amerique ndardi leydi Sudan tinno yaltinamo e leydi mundi tawede o wadi ton jawdi makko hewndi fu Amerique hebi dum du e leydi Sudan ndi yaltinimo e leydi ndi nenno mo yeyi leydi Afghanistan kasen ton woni to o signini talkur hakkuno makko e laamu ko be wonnobe ton wietebe Taliban be tawi be bami laamu o ton hitane 1996 haya kanko ousaama ben laden talkuru yaltinama hono do yiya fu o nange arande nyande sappo e joy lewru avril hitane 1998 ndun talkuru hono hono Interpol kanyum wadi ndudo talkuru wido yiya fu o nange sabi leydi Libi wi happimo o masimbini hobbe e leydi mudum di hitane 1994 haya hobbe be wiya o wari Liban libitobe yo hobbe Allemagne en gorko kany e gendumbe fu Allemagne be jeya be yo agent en secret leydi Allemagne denno o fenna wiide kanko wari be kanko ousaama ben laden haya woni ko leydi Amerique kany e leydi Espagne kany en du cinnini talki goddi mbi do yiya fu o nange e dow hono anne makko bondo fewde leyde mabbe de denno hono leydi Amerique ana jogori mudu hono woni hono kanko woni horejo bone gadado fewde e ambassade uji mudum dum woni do wakili e mun goni e ley Nairobi leydi Kenya
nenno hitande 1998 e leydi Kenya yimbe temeddido e sappo e taton wonno maynobe le ambassade Amerique to Kenya to den aywa be mbidu kanko woni gaddo bombore warnde ono yimbe sappo e go'o e le ambassade mabbe Dar es Salaam leydi Tanzanie nyande jeddi lewru août hitande 1998 dum du o yedday jonno hono kanko Ousaama Ben Laden o hollitino o wi hono Amerique anda kanyum wala konne fu so wana alsilame jokka alsilame o andi anda fu Amerique kayo konne mum neno kanko ne o alsilame neno mo andi Amerique yo konne makko aywa o wi kasen du hono won bone goddo mo be kala e fey kanko e hore makko du hono warno bombore masim binde soldats en leydi Amerique jeddon wonnobe entraînement e leydi makka ndi jati e hore mudum hitande 1993 nenno o hebi balligu leydi ono leydi Syrie kanko Ousaama Ben Laden ka Amerique e hore mudum du kanyum e Pakistan nenno ballino hono Taliban en laminobe Afghanistan be fa mbiya yalla be ana jaltina moto tagal ko jibi Sudan so hoti tonko ben ka jabay dum nenno no heddori fa nde bone o wanno nyande sappo e go o lewru septembre ndem woni ko hono kaldal timmi hakkunde Amerique e Afghanistan en wonbe Pakistan joka so hono gouvernement leydi Amerique o tiagal bone gannodo World Trade Center kanyum e Pentagon be mbi neddo fu nangudo Ousaama Ben Laden ma so hebi kabaru celludo e dow makko e be dokka dum milioji noga e $5 dum woni hono geenari jomum batte tan hanni be do woni madu nangi mo waddani be mo milioji $2 ana beyde hen so tawama hono kabaru so tawama hono jomum kabaru mo hokki o ana holla du molla Umar laminor Afghanistan o ana tawda e makko ka so tay kanko tan goto milioji noga e $5 denno tiagal dum hono société ji didi américain en dum bi ana beyda hen société goto fu ana beyda na jomum milioji $4 hono Airline Plus Association on woni hono nokkudo avioji di Ousaama Ben Laden hebi watti hen yibe mumbe société jeed avioji di o arandejo o e société dido bo jeed avion goto o woni takitido immade so sami bange Pennsylvanie heba yottade touruji di on wiete Air Transport Association denno didi mbi ana beydana hono kebdo kabaru celludo e dewdo Ousaama Ben Laden woni fu e be beyda milioji nayi e dow ko Amerique wadanta jomum e ko Amerique wadanta jomum so tawama molla Umar du way hen ko denno joni ka laamu leydi mabbe ndi wi o darte so o gurdo e so o maydo fu lewru août hitande 2001 hono bi kananke Arabie Saoudite ne o Turki kanyum ka ittama e horaku hono chef de renseignement leydi mabbe ndi kanko Ousaama Ben Laden o jogorama de e lele tubakobe de hono kanko woni gaddo bone nyande sappo e go o lewru septembre o fewde e World Trade Center kanyum e Pentagon jonno kanko e hore makko o yaaway hono jabade on nokku fi hono suudu télévision leydi Qatar wietendo Al Jazeera nyande no sappo e novembre 2002 yaltini hono kaseti do haalata kanko Ousaama Ben Laden o mo wiya hono yimbe Amerique be be anda kambe ngoni hono bone adunaru ndu hande nenno be anda du be nyaako ho en nenno ko wada e mabbe fu pati juhabe ka tiagal hono atanta o do bone gaddo nyande sappo e go septembre 2001 o horejo leydi Amerique o George Walker Bush o wadi hono fitna mawdo fewde e leydi Afghanistan fa tawe o mo heba samminde Al-Qaeda sabi ton wiete Ousaama Ben Laden woni nenno ton sembe Al-Qaeda woni Ben Laden nokku fuudo be bombi fu be nananan dum nokku goddo kase hono CIA kanyum e hore mun ka wi ana miila tawe o mo suudi e leyi hono région ngaji kaaje leydi Pakistan jonno hono Egypt Research on wo société dido bo leydi Israel kanyum e hore mudum ka wi hono Ben Laden o mo han tawede Afghanistan jati nyande capantati lewru octobre hitande 2004 vidéo goddo yalti Al Jazeera ana hollamo kanko Ousaama Ben Laden o mo haala o mo wiya hono bibbe leydi Amerique be fu o mo noddi dum en den tawi wote won Amerique be tinno hono so be cubo kananki be joppa George Bush be bama John Kerry sabi on George Bush yadanno e wote den o wi be andano laamido hen fu so ni selay hono alsilama ko o itta soldats alsilama soldats Amerique be e leydi alsilama en de fa laaba be keddoto be gonto be balla so be ballobe be gollide so be gollidetebe ka be gaddata soldats